mi fere makko jol balejo kurum tumi taki basdo balejo kurum sendi mai banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi mai banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jom satir mafu lugeno dilani cherno abu boringartani cherno abu dilani cherno abu boringartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo Olto geno lamdo kamuchi jido wada badolato o dunya jigi jona satir mafu mashallah Dr. Sen war tan campagne tamal atawi nedum jodi tamal den ga wana kay jodi do wana ponto wana leggal yaru jamja min kay cikanam ko kay ni assalamu alaikum kay so neddo widim jungo weddum jung siray no akshada wawa yidne da anda dum andama ta dum kay ko pato anda gonna hoynawda hammadi kanji jammen dan tutuma jungo jartuga kalenda do mo jidda cer sohda cer sohda aw sanara ko padi manara tenije onya sey jaxanda assalamu alaikum Gonda. Woni salama. Gonduda abiyama tardo tar akupal biyema sa akupal biyema nata. Ko jamna ko fon. Fijir danta ni mi do de. Hel damangal. Fijir danta ni mi fisina damal. Kupal biyema nata. Fijir danta ni mi do hodo daminda kalis. Ana do fuyde. Mando galle wonti dispensaire sana taje karni. Dispensaire Allah wa taw ko suware wonti. Ay woni way. Salamu galle abiran kam do Oh, wait, no. Jabalani? Nam tamangal. Samemi no? Oh, fijir danta ni mi do de. Jonam No. Fijir danta ni mi do de. Horfurum. Min ko kam wadi mi do wimi so neddo no ara yo kuppu temede joyi mum nas. So tawede jogi hala kuppa temede joyi jaha kalda ka. Jarama. No. Fijir danta ni mi do de. Min ba sofa dum. Min ba sofa ko mi hanni ma no wana damal paweta an ko kawma fawma do gardo kuppu temede joyi. Eyi ham tawran kawma min mamma min. Dum ko hakkun may kawam min ko temede joyi di cohlu mi ami sahlani man. So tawi ko temede joyi daminda fistu. Ganda atarda jagudo. Ayya. Arse. Dum ala sese. Oh galla burani mi hen. Uddi babbe. Uddi damangal halaba. Sese. Bada sofa damangal wadi. An ga hajidum nande hajima wa humta daga neddo kittudo hajimu humtura. Oh yeso wanga non ne gosi bal. Oh no. Wani ko? Jol balejo kurum tumi taki basdo balejo kurum sendi mai banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi mai banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jom satir mafu bisika wasala nandi ko dugdannomi do e mo pawda do e tamando wadde bon yo abu an kam no way wade fof kan neddo pindu aran wadi yimbe pawrake damal surtout neddo noddudo ko nodduda o sene faw yo jow fawre damal ko o boy so wonan hertude mi wadama ko bonde bada halde makko o hoccana mi hayre o mo awa famde ni ko wada ko woni o mo jibi tan le jabal dum ko golle ko ni ma mo mi metti salamu alaikum dilto tan wi kam stop fo rouge biyo man hade ma wi fo rouge tawi wa alaikum salam o kam e wana leggal tawda do e dama tan fuddi duko fam bar hade makko wi kam ko mom yobo temir joy bi mo galle wana hande nar mi hen sa bare mi temir joy a fami kadi min way wade fof ko gallon jeey o jibi halaka ha jibi batindi go tuttu dem temir joy ga pour mi certain makko biya wadi ko dawal so wi ma mo haydo Allah hen ko wadi ko haydara la hen na joba temir joy na ani fu na joba temir joy ko halma na dan joba temir joy ha ko fola na de was joba temir joy to fola du mi fami kon kam basika hala fof no wadi no fuda ardata
ko yima haydara laayde nde c'est pas méchant firtino comportement mo comporti o ko an comportimi ɗum eɓe hamme min de neɗɗo mbiɗa ardo kamisade mi baɗiragal eyyi moƴƴi goppenka bisimilla eyyi ko ɓurɗuma tawi ɗo inchallah to ɗum ɗo tan mi mbaɗɗume maña joni ko ɗum gurdam ɗam namdi eyi ala caɗele ko haydara laayde yoɓ temedde joyyi ala o yoɓi temedde joyyi ngara kadi adduka yam taade bonnedagal kay haydara ala hen ene welma ko an waɗiri ɗum noon ko galle ma ko an faymu ɗo ɗum gayi caɗele goto ngala hen cikkumi allah de kaldemi hay goto mbeɗa ardo wi komo bondiri mum ni hay goto mbeɗa arde ɗo firti ko yam woni ala min kay hay ɗum mi wiyani noon kono kam mbeɗa andi kam eyyi dal ma de woɗɗani abo haala ka haali hoore mum anani te jawda min mi ala hojomaji kewɗi mbeɗa jogui liggeyde pour wadde yimɓe nen bobol poti fadde mi ala jawda hamme jawda miski allah mi faami foof mi faami foof bisimilla kono ala caɗele haala foof e jaabugol muɗum ɗi tawuji madame naara bitik ɗo o haalni kam lawol ngol ƴettuɗa joni ngol o haalni kam ko woni hen a faami kadi o holliri kam wonde ko heddiɓe dañata ɗo ko o añananimi ɗum aɗa heeɗi mbeɗa heeɗi wallahi mbeɗa eyyi o saaha noon bitik ɗo no wayni no dohi no feewi kanko hoore makko kadi o remarque ɗum c'est pour cela wi kam min waɗ feere mi arga jindiren wasata woda no wayi eyyi ko ɗum on ko addimɗo hen hammi an kam jarani kam mbeɗa liggoro kurso mo gueɗe ma sabu sen kaldani goo hon kalden fenade a ɓooyi noon jokkande mi enɗam minne kadi mi tajananimi enɗam sabu no jaymi ha dañimi pour mi yobdeme nde mi yoɓimam ha timmi ay mbuuɗi hedda hakkude men to joɗɗa ɗo woto to madame addan kadi kalna kam o yoɓimam walla yoɓani komin ndewdiranno ko mi joɓodiri ɗo eyyi ka si eyyi anne kadi ari a tawi komin liggeyam kako poɗɗa heɓde a yoɓat ɗum ha timmu ko ɗum woni lawol nden keɓa ko poɗɗa heɓde komi heɓmin fof mi heɓ ko ɓamtuɗen d'accord so ɗum ɓenni ko mbiyami ƴewanno e gueɗe ma ko gueɗe ma an hoore maɗa wawi ƴewande hoore ma heddo noon mbiɗa wawi walludem holno cahtotoɗa gueɗe ma sabu hamme a wawa wonde ɗo ñamluɗemo laabi ɗiɗi laabi tati foof punta ɗum tan ha cakka ɗum less comptoir haɓe kalama ngono woodi heño gasnan jam eyyi te an hammadi an a ñamlata worɓe rewɓe tan ñamluɗa ko waɗi kam wiide noon ñanden mi ari ɗo avant madame no ar ɗum mbimami ya walla mi wargue sukara mbiɗan ko a wawa madame ari ɗo ƴetti kilo ɗiɗi maaro e nebam e gueɗe foof te min wargue sukara temedde ɗiɗi mbiɗa ka ñamlanimi anani fiti an ko rewɓe tan jottodirta ɗum noon sa yiiɗi bitik ma ɓamto woppu ko mbatta ko duttoɗa e allah allah wima la takarabu woto ɓato an noon ko a ɓataki a foot mbaɗɗa jeeyi ma cakkoɗa less comptoir kalten koko ɗum ma goppa ɗum no bitik ma ɓamto te wonde mi haalama gueɗe te commerce yiɗa cooɓe abo a pari mi pari kono no mbiɗa wawi loddema kadi ala joni kay a jarama an kay a looti kam ko ardi foof a boniri kam needi no feewi ko goo a boniri kam needi no feewi kadi hannde a holli kam yeeso wongo ngo jiiɗani ngo ngannduɗon ngo ngandumi joom suudu ma o meeɗa arde bitig ɗo o wi kam hammadi tottam o wiyata kam ko abou wi somi tottimo tottirmon ko sababude ma somi andimo gandirmon ko sababude ma heɗo tan wa sese ay hanki haalgo woni ko tan non ay hanki hoto tagi jidde hannde kadi mi yiɗa haalde yam aɗa takka ko woodani kala kadi haala hen ko seeɗi kadi dogden mi ara ma pour yakorade ma hunde hoto saabu wonde ari wona ɗo aɗa bonna indema wiyami less comptoir uji hol ñalawma mo garɗa nder bitig ɗo tawɗa hamba sakki debbo less comptoir walla joom suudu fof ɗum mbiyat walla legal fof yimɓe ɗum mbiyat wadde joom suudu ma o ko ari ɗo wi mi sakki ɗum less comptoir sa reftel mana ko aftoma saɗa wawi tan waddu ala mi haalante tan saɗa wawi joni ayi wonno haka juɗe rapide saɗa wawi wan mbimi mbata joom suudu ma o wi mi sakkimo less comptoir sa sakki joom suudam less comptoir mi sakkuma less sajade anani ba sofa sajade ma joni ayi halka ko woni sofa sajade ma joni mi ligganaki point ɓuuri noon raɓɓidde tan mi ligganaki an ba sikki tan ko joɓɗa kam ko mataw ene musma c'est pour cela attaque kam ni hen ɗum fof di ha conti kew yaltuɗo dare kam ayi mi ara min ñan cakkuɗa debbom less comptoir aɗa fiiɗino pere waya yamoyni kalde gonirmi sakkude rewɓe less comptoir mo ma o adoto kalde ɗum wonti lawalam
mo ma wa mo yaltu suudam kadi so wonano koye nder galle ma nan ko ɓuri ko nanndu sa nani ko soofi ha mayɗa aɗa yaltu walla yaltata comme dami ɗo ɗum kay ma rawa yewde ngal tan kon ko bowal pani yaltu sundu ina fayda halle balɗe ma min balɗam de wona naɗo hen yaltu sundu a tawna ka mbarko ɗon heñine kuɗa ɗaw ya wonɗo sakko rewɓe contrôle ciɗama hokke sens an a heɓata ɗo sens boy ja poɗɗa kuɗa ɗaw ni ga ko hawa waɗi fof ko hawa waɗi ɗum fof ko hawa waɗi ɗum hawa tan leccimi toñimi adde e musib eyo an kam hammadi kam ko yewri kam hammadi jompiti ala ko hedden kam kibte wullen ko garo o ari ala fof ko hedden kam addi bone hammadi ari dama wiya yo temi joyi seki aɗo yetti ɗo min kaali ha pare mbimomi ɗum ɗo yoɓat ɗum mbawaɗen ɗum haaluji makko hammadi metti jiɗimi joni min ko damɗo gon jogimi hammadi no yimɓe ñamle makko bisigi de no ngari ɗo ha garɗa karade kolɗa ha guddima kaali tuttumam a yiɓum walla yiɓaɗi joni ko yiɗi ari ɓe omo yomi liggonomo joni kay yoɓami liggonomo o dug ala ay jiɗi hanki ɗo ñamlu mami ana wona neɗɗo mbimo an no wawi wade fof kam kam yoɓima ana ala wadde ñamlo o wi kam o ñamlaki mbimo waɗi ƴeewa ñamlaki min mi waɗani cadeau konko welani gasi min hay an ko noon foti wadema min jagirani client jagirani jombiti jagirmo hanka koye fami mona jeeya par ce que elle makko hanki wonno wona hanki fami donc ɗo wawi fof an fatan fulɓe ɓe client ɓe fondani sa yi o duke par ce que ma hokka facture ɗon ko wawna walla kalana ko ganduɗa ko forami ɗum kan sa yi jogdindi ga wona ɓuuri ɗum ɓeydi secondem mbimom yo acci sukaɓe rew mo wonata less tawi ɓe an ɗum a fota wi noon hammadi pour kam fota wi noon hammadi pour kam witam noon ala ɗum ala hakkude ma e mo an ɗum ala hakkude ma e mo ko fota widem noon de konko min waɗi liste haalam jiimi mi waɗi liste haalam jiimi komi jiiɗo min jigiɗa min jammaji ɗo komi wona ɗo min anta ko kala ko kewi legal ngal mbeɗa anda kala ko mbeɗa kewi legal ngal mbeɗa anda waɗi fof wonɗo heɗanma hanki e jo ande min on keno mum mais yo jabbo min ko kalmi ko min yo jabbo kalmi ko fami haalama ka fof gonɗa ko yeftidirde makko ñamlonoma hanki ko ɗum jiɗɗa yeftata hen mi yoftidirane makko mbimomi yo an somi wi hammadi yo sukaɓe rew mo sakka less taabi de an ɗum ko merdas ma hen musat ma hen musat kam karta ko ala an haydara andina ɗum an won gandanɗa ɗum an joni an gandanɗa ɗum an jiɗɗa halde mais yi mi kam namdi tan question réponse min kam namdi tan jabum ko gandanɗa ɗum annen an min waɗi lis hara mi yi mi haali ko jeddata pourquoi mi yeddata ala ko wonma wonde haalde ɗum ɗo sona o ari ɗo ay an pamodirani haala ɗum tan hakkude ma hammadi ko woni hakkude mon de kalantuma hen sona sodde yaade lawol wona goɗɗum ala en jaggutu hunko ma kadi mbatta hen jaggutu hunko ma ɗum kam yaadanema hen min mata min mbeɗa yaadema hen an waɗi kam mbaɗini ande yentin ɗum ni yoppataɓe mon nande rewɓe an ka seeɗa an ka natiki de on liggiri gueɗe mon jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu ngara min de seeɗa chauffeur yoɓo amen fo rouge assalamu aleykum alhamdulillah ko ɗo woni galle ceerno wallahi ko ɗo tigi woni galle ceerno kuppo ene waɗi tikke temedde joyi temedde ono jogi o wiñare on nanano ambulance wiw wonko woni buutaɗo so dolde min ambulance moƴƴani gañi kam a fitti kam o wutti baɗon beɗen allah mayde ronno kay comci notion nayi ay wutti
pelelal yeeso elle karafuji guru noon ndiyam ɗi an yaraw haaji ma humto an o sagat yaraw haaji mum ma Amadou ndax yiyam ɗon jaɓɓe no wiyete ɗum ko sohna Hawa pobar yejjibje eyi Hawa mi waɗi ino feere fof no jiirumami ko jam aha ko jam yewe walla ni taw wona jam jam Hawa an ka neɗɗo moƴƴo so Allah mi yiranimum hay hunde nde mbaɗo yawroma kono andu Abou ko jasɗo wallahi so wonano hersudema mi wima ko rawandu ala an ki haali ha pat ali sago mi haala ala a hersani men wadde hayda musam sabu Abou somi wawi yakorade muɗum mi ara galle moon ala ko woni jofde muɗum e yam sona yennudemi ene takkami komi waɗani Abou ne wawi huccide yam min wiyami yandini bidi kam ko rewɓe ha Abou huccita yam wiyami garɗo ɗo ende ñamlade foof cakkami ɗum ko less comptoir ɗum Abou no foti haalde ɗum ha gandumi aha ko kanko hettin ɗum toon saabu changement o fuɗɗi ko dila e damar galle he a faami boy mo tomde ono bat haalde mo hucci ko hayre winifiyam elle nelaɗo e yam aha on boy kam fatmi walluma hen seeɗa mi laɓanma reedu on ko ɗum tan joƴƴin ɗum ɗon aha par ce que aɗa gondi ɗum noon ene weeli joƴƴinɗomo ɗon o ene weeli par ce que Abou nde gami toon mbaɗa haala nde o wi kam boyo waɗata ko liggey mum ba sikki noon liggey e bandiyagal yadata liggey e bonnedagal wawa yadude o hollimi tan carrément boyo waɗata ko haaji mum te kadi o ala temps yimi haala ko cohlimi omo yah nde kalde nde o wi kam ko jarani hay listihar an hoorema aɗa wawi waɗande hoorema listihar o par ce que ka bandi ko ɗum yenni biɗik ma Abou on kebdi toon fof aha ala oɗon goɗɗoyi koye min goɗɗiri yi kadi ko haali ko wallahi so haaɗi ɗon koye nder galle makko townum so ɗo o tawno kam e biti ko ɗum haɗata ɗo ceerno mi aani mi jaaki mi lori mi naji mi jombiri o ɓiɗɗo goto Allah hokkimi ɓiɗɗo ponnoɗo hande darade lomtomi e caɗele suurami suddami suutami e dow bandamen ponnoɗo nafde hande kanko woni hande lorɗomi ko ɗoygol tan hay yanade kay ene fitte ene tirbise kanko hay yanade ɓuri o yahata o dawata o joftata o joftinta komi jagɗo noon komi ganɗo gosoraɗo noon serata e lawtade komi garɗo nandema indema jikke e yakare nde ballata kam ballirami sibo Allah e nelaɗo muɗum kanko ɓiɗɗo wonɗo kanko ɓiɗɗo wonɗo wiyete Abdoulaye Abdoulaye wiyete Abdoulaye ko woni caɗele ma caɗelam ceerno godron ɗo somi finis moɓɓere godron ɗo somi yiɗi ɓettude tasmin ɗum dañataga jiiɗa e ɗum ɓelɗe go hamnita heewi wawi yiɗude kala mi hulanimo mi hersanimo a faami aha kanko noon ko ƴewannomi ko kanko o ƴewani ɗum ndeke ko rasulino koko gonga dañal moƴƴani dañal fuynat Abou koko fuɗɗi fuyde pour yendu men wallahi mi yennanima ko Abou kalde min noon sinno ko sagam Hawa saabu Allah ene laaɗo muɗum kala ko cohluɗa sood ɗum bidik goɗɗo tinnoɗon tan hakkude men yaara ni tan ɓuuri ay haalis ka duttinɗo mbiɗa yeehiran hayda ko noon tan wawata yarude onon de on goɗɗodi koy aha ko kanko woddinoyi wona min de ay majja faɗam haalama ay minene moon minen e ma ɓooyi wona hannde a faami kalamami ko ɗum ɗo fonno ko tawde komi wima noon musma ko kanko nayi ɗum ton foof ande gabbirɗamo hen gorko mawɗo kelifaɗo wiyata ko cagga woppiri noon haalati min kam mawɗo kelifaɗo Abou fotani yewade ɗum noon famɓe ko mbirumi tan gaccaki ni jirɗaɗo eyi hay minen ka badduɗo men ala mi wadda ɗaccir hakke tan waɗi no mbirumi Allah mi dañi gaccede no fewi kam wona ni jiɗirnomi ɗum de gaccanami hakke tan ɓayde ko noon tan ko hankoy ade Abou ko kangaɗo fuyde anda dañal kay yo yaara ɗum Abou yawara kam sababul maritu muɗum dartude leɗɗe bandiyaga ala fulla ala fayida Abdoulaye jogui meccal aɗa janga ceerno
ngandumi ko gawri moƴƴiri ngawnomi kono hande o soñcini kam guufi wona ɗum wonno sagam ɓe nanima on mi faami heɗo kalɗa ko no sukaɓe hande e muusi te sa woni jinnaɗo kadi a jibi ni a dañi ɓesgu so ɓesgu nafanima tan muusoɗo ɓernde ma wonko ñaw ɓernde so Allah lamɗo jibi ma wonko mbaɗal mum inchallah mo ummo jonde so Allah jibi no jiɗɗa wayni mo way noon eyi ceerno ma o waylo no waylo so finino dawir ko noon tawtirtami e galle lelde jamma lelde ñalawma lelde subaka haydara o nafani e nder galle ponnoɗo hande min suurdemi hande mbiɗi yalta e beddaji mbiɗi woyi jeere ko min garan place uji ko min kala to garɗa e tufde ɗo yimɓe ndendata ko haalam kaalata fof ko kanko o fawi Abdoulaye quelle heure ɗanoɗa 2 heures du matin 2 heures e ɓurɗo ɗon sahaji sani goɗɗano 4 heures du matin jiɗa noon findi lo waɗa daw jiɗo finde lawɓe ɗo mara ko ɓuran ɗon an ponnoɗo wadde hammadi jofta ha kuru fe mor sa wiyama yawi gaysir ndasa saada wallahi a tinnoto hoore ma ganda yumma oɗo no haaldirɗo ni ko debbo moƴƴo o mbiɗi nafamu nafa hoore ma fami woppu hirde ɗanade ɗan law pina law jiiruɗa liggey fami ɗaɗa omo wallitama keɗon waɗa ese yiilade meccal yiiɗo meccal jangga meccal ganda ɗum ɗo kam aɗa wawi ɗum jangga ɗum ha mbawa ɗum ɓe mbawa dañde hunde balla jinnaɓe ma eyi ɗum basitmaɓe ma wol ko mbaɗen mami noon so Allah jaɓi joni joni mais il faut gummuɗa e jonde an e hoore ma eyi Allah tawtuma hen a faami eyi ceerno wayni ko eyi kala ko ɗum jari ene jarani mami soon saabu gacce makko goni gaccam koyere makko goni koyere hande jogade oɗo sagata min mbo dogdogno wallam hen ceerno so Allah jaɓi joni inchallah mbiɗa Abdoulaye alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ko jiɗɗa o so Allah jaɓi mo waddu jogo ɗum sa yeehi helmo hakkude wona anani ko singlata nder ko mbannaɓe ɗo duhe o lor hen balɗe 7 inchallah ma yi hen ma artuɗo ma yi ko mbimami ko so Allah jaɓi eyi ɗum noon mi yiɗa yobnade ko wayni ko mi yiɗa yobnade ɗum ko cakkuɗo Allah sédiade ɗum nde fof e noon wallahi tinno jinnaɓe ma no fewi tinɗa hoore ma no fewi ko mayɗo guurde de jinmi ko battanami guurɗo mayɗo sakkuɗo ko guurɗo mayɗo jinmi ko batta kam battanami mayɗo guurɗo so Allah lamɗo jaɓi mo nafi so Allah jaɓi Allah jarama a jarama on jarama Abdoulaye wat hakkille no fewi hoore ma inchallah a jarama ceerno ya ɓoye jokkude en ɗam Allahumma amin Togal no goriɗa liggey no jiitoɗa ɗum ça va liggey o mi weeli kadi en ɓuuɓe banɗo yo chaise Halis o o kadi na. halis machallah wona en jam en ɗum eyi en ɗum ni mais komi namdiram tan ha ɓeydo sir ñaar ko normal kay kalis kay kala kemmi waɗade poste tan mi limarani ko mami jodda e ma tan mi yaltini miɗen
par ce que sirani mbeɗa wawi limde ayi yitere wirtoɗon gueɗe ɗe mbaɗɗe laaɓani sonda haalis o majja te hakkino regluɗen de miijiɗi haalantema mi haalantema par ce que ko beccu tan sino ma ar hen won mankinɗa won yimɓe arɓe yimɓe ɗiɗi arɓe yam temejoyi mumen gam yaanɗum e réglo ka wala ala ka wurtuma ala mi tumani ko ken namdade mi wondiri allah kaw ni wara waɗani kaw annen kaw wara waɗani ɗum kay wasa walade kaw min so ɓeydanimi usram noon so ɓeydanimi usram haydara mankani hen haydara ko lima ko ko ɗum ɗon hanki ujunnatere temejoyi ujunnatere temejoyi ko yimɓe jeeɗiɗo calcule yimɓe jeeɗiɗo yimɓe ɗiɗi wona ko uññere yimɓe ɗiɗi heddiɓe wona ko uññere mi juuɓi aw téléphone ala kaw téléphone ɓe kalde joni ko accusation ala joni ko téléphone ɓe sinno wonano kalde kam tan portere plainte walla ɗum ɗo téléphone ɓe kalde a wawa portude kama plainte ituma fuutude aɗa yiɗi yeƴƴi mais sinno ko neɗɗo goɗɗo mbimi sinno ko neɗɗo goɗɗo wawa tan haal police o tan te tokal mbiɗi tinɗa hoore ma no feewi mbatta hakkille ma nene mbiɗɗi kam ma envoyé ɗum cartal ɗum crédit o wawi ɗum yo fota ha ɓoy seeɗa a so ɗum puɗɗa liggade bippi kam kam envoyé ɗum cartal crédit manda wonmo foti donade ay wadde am yanderma o tuttuma foti donade ɓiɓɓe aissata mawno mbiɗen jibini wano wi donade men yo allah mawno niti yo ala probléme ala caɗele soɓe naati nder ma ɗum tuttuma ummu kam banda kam ara ɗa commence wa hirdiyade wonnum ara kam mi yara hen gogam noon ko moƴƴo noon ala ko yi koko moƴƴo min so yi kam mbeɗa jooɗi tan so yi kam mbeɗa jooɗi ndeysan hay sinno addunami ndiyam addunami tufam surtout ma beñe kam ɗum kam wonti chaque subaka kala no yehi jeere duggoyde o addunata kam beñe a yiyani joni min fof mi nini an jeeyi ɗum to wallahi gogam ɗum an jeeyi ɗum yo waɗama ɓe yiɗi kadi ɗo yeeso kadi a faami tinnuɗa no feewi ɓeɗa tinnaki ine a faami wasa ni lomtoɗa kam ala wona hay somi lomtaki woni suudu ndu ɗo yeeso kadi min fof ko ɗon jimmi wadde dal galle allah gallam resde ɗo kono goggam noon hono goggam tan itten heggile ma ala hono makko oppu hono an ko dunata waɗa ɗum moƴƴata goggam koye kadi ɗum fof mala ko cuuɗi ilema ka waɗi sukara sawna sukuru mbattani ala hanki mbiɗa ɓurti sukare ɓurti e was wadde sukuru gotum goga jayi on kawa ɗo no goga wari aɗa ñallide mbatta ma koyma ala ko heddide ɗum fof ko à cause de ma an ñanden ɗo ala ka wiyani woɓi ala ka haaldani ko boni o watti ɗo fof e dow hanti an waɗat bonma min jimmati mo an fof a waɗi musidɗo ma nasamo hello min nasamo eyyi wona wiyama yimako boni bonema tan ɓamde hen e ladde eyyi mandaɗon sa ko jogo ɓerɗo yiɗen ko boni siɗa min kam kangal siɗa aɗa wawi buutude wonde sante boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e banden